wamre ene wala sammuni kono miijo ɗaccata non bon ɗo mbiyerɗa mbiyete wuuri Abdoullahi Ba laana kangat wona ngoral fay eyi mbiyerɗa mbiɗen ko Aissata Ousmane Ba Pulaar wi piɗɗe sembani haa ko e laccir mbiɗen ko Mayram Siré Niang ko neɗɗo hulireedu ko fof ma dolmum ke ɗum caggal mbiɗen ko Korka Amadou Dia hay Pulaar wi hay firnde ɓuri mo on mbiɗen ko Badiel Pulaar wi so yi tew wonko maayi mbiɗen e kadi mam Oumar Ly e Pulaar wi mo anda goto duƴat Abdoulaye Samba Konté eyi Pulareje ma Pulaar wi ɗemngal ko daaba leñol so tacci leñol ngol taccat so ngal yooli leñol ngol yoolo so rawandu wo faani ŋuunaani laaci mum yaɓɓe so mbeewa ŋati gujjo ɗum dee ko gacce rawaani jey gacce winde ko tawaani yo Allah dandu jontaaki e haa goram yidde kosam raddani wiide mbeewa goggo yidde tew raddani hoolde ni wo ngolo ɓale ɓe gungu waawi jiiroo kewngal waawi deereer ko ɗokko yawar ko gumɗon e hawto ɗum Babi Pulaar wi ɗo inoddi sekotte siggel gel paɗɗanta hale le tob gasi seldi hol ɓorngol ngol yallah walla lamin tewi yitacci tiwi war samba war nay war arabeɓe so ñaral ñippi fi wari hirnagi sahal hal min soyno no min wima sok be'el denti ndem Allah yalti yanoɓe garti timmin soyno no jom wonno no jom ɓalet leje oy doyi noddi de watte siggel